Derdiraaɓe assalamu aleykum. Imi yela on sumtori jam. Inde an Ibrahim Romodake. Joni wakkatire shakol habaruji amin haɗo Abuja leydi Nigeria. I holla jamdi jowe ɗiɗi ireta. Ha jamdi jowe go'o ireta wonɗon waktu GMT. Ɗo wakkatire nde min gaddanta on firo alqur'anawal seningal. Hawtande imodibbo Umar Hamma Adama jada diwal Adamawa. ليدي نيجيريا موديبو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين صلاة يرفع الله بها الهمة ويكشف بها الغمة ويعز بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هن على سبق إلى رمضان hijira annabi sallallahu alaihi wasallam daga makka yahudu madina ujunere etemeɗɗe e capanɗe e joyi yaadoe be nogas e nayi lewru tatabru ujune ɗiɗi e nogas e nayi miladi. En ɗon fassira deftere Allah teddune en ɗon nder sura al-Baqara en mbaalino ha dow ayare من الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجر عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. جنراوي وإسبتوري ونن بني إسرائيل أكسنا ميثاقكم ميوساني on alkawal ورفعنا من بامتي فوقكم دومودون أطورا هوسيري وقلنا ميوي خذوا ما آتيناكم جابيكم يودني on ɗo بقوة بسمبه واذكروا إني ما فيه ɗum kowoni ha majum hannulal man لعلكم حقيقة onon تتقون on kulal Allah. وإس ɗo bo hikaya feere nder hikayaji maɓɓe hamɓe bani israila woɓɓe nder modiɓe tafsiru ɓe wi'a akanka ɗo ka wari ha shaka hakkunde hedde ko tiwu hedde ko wembere hakkunde wembere be nanta mayugo yimɓe sappanɗe jeeɗiɗi ɓe ummini ɗoɗɗon on nde o waddani ɓe tawreta o timmini ɓe yimɓe ngaari to ɗoɗɗon on hanko annabi Musa o jangani ɓe deftere tawreta o jangini ɓe nde o yiɓe ɓe huura be maare sey ɓe mbinde teddani ɓe mana ɓe cali to nde ɓe sali ɗoɗɗon jomirawo ñaɗɗinani ɓe kadi nden waɗi malaikajo nder malaika en ɗoppiti hoosere nder koseje leddi Palestine jotta en jiyata ɗo nden o weltinde dow maɓɓe ko ɓe mbi ko watta bana farsaku kanjum on ɗuuɗal yimɓe bani Israila sangere maɓɓe fuu kamɓe wurtuɓe diga leddi Misra weltini hoosere man dow maɓɓe nden fuɓɓi yiite ha yeeso maɓɓe nden waɗi ilni ndiyam ha ɓaawo maɓɓe jotta ka nda ko woni ha yeeso nda ko woni ha ɓaawo nda ko woni ha dow. Jawra wiɓe ɓe jaɓa tawreta dow doole to ɗoɗɗon on ɓe mbi ɓe jaɓi nden ɓe sujidi ɓe wuttudu maɓɓe ba wari ha qissaji man ɓe sujidiri ɓe wuttudu woowu wuttudu yitere woore ɗo laara ta hoosere yana dow maɓɓe yitere woore bo ɗo sujidi to sey laati ɗum sujuuda maɓɓe on hamɓe bani Israila to banni hikaya man ka waari
kañum jamra wiɓe siptora wakkatiyel ɗo akasna misaqakum o hosani ɓe alkawal ngam ɓe ɗaɓɓiti nemaji ɗuɗɗi Allah wanni ɓe nder maji on ɗaɓɓutugo deftere tawreta nden Allah hosani ɓe alkawal bo dole ɓe huran be tawreta nden ɓe wiɓe hurata ɓe mare to kanjum jomirawo waɗani ɓe itabu ɗo holli ɓe yangaɗa kaɗo ɗo dow dole maɓɓe ɓe tokka weltini hosere dow maɓɓe to ɗuru bana Abdoulaye ibn Abbas o fassiri o wi ko wiyete ɗuru kala hosere marore fungo fu ɓe ɗon mbiya nde ɗuru na se ɗuru sina a tanda amma woɓɓe nder moɗi ɓe tafsiru ɓe jehi ɓe mbiya a hosere ɗuri sina a nufete ha sahara sina en andi ɗo ɗum hakkunde misra be nanta ordun jordan be nanta palestine ɓeɗo mari hududu bo tan ndiyam ha ilat be nanta saudiya to nokkure man totton hosere man nde woni man dow ƴolde nde woni to Allah weltinde dow maɓɓe banni to kañum jawra wi waskuru ma fihi inne bo dede ko woni ha nder deftere man mana on waɗa ka innugo Allah on waɗa ka jangugo tawreta man on waɗa ka filitugo nder moɗon ko kuma waskuru ma fihi ɗo huwe shari'aji woni nder deftere tawreta man la'allakum haqiqa no onon to on mbaɗi noon tattakuna on kulan Allah to nden ɓe senditi geɓe woɓɓe nder maɓɓe jaɓi ha nder ɓerɗe maɓɓe woɓɓe bo jaɓi dow suura tan hamɓe bani israila en yecci gikkuje maɓɓe no waɗi saɗugo gikku be ta'annutu be yawnaki shani Allah be sabturu ko woni ha maɓɓe kañum génération waɗana ɓe neema ɗum gayatu nda ɗum ɗo neema banguka amma ñalɗe seɗɗa seɗɗa honama ɓe sabti bana no waɗi ha ñamdu ndu jamira hokki ɓe mandu ɓe salo ko en jangi heskiyaɓe Kenya to nden ɓe ɗaɓɓita kujeji caɗɗi Allah waɗana ɓe ɗi nden ɓe lora ɓe yawaɗi e ko nandi be majum to kañum ha haala deftere Allah jamirawo muñanayi ɓe wiɓe ko ɓe jaɓande ko kuma halkaɓe ɓe fuu maɓɓe to se ɓe jaɓinde dow dole man hamɓe bani israila ɓe huuri woɓɓe maɓɓe jaɓi ha nder ɓerɗe ansari kalbin woɓɓe bo jaɓi dow suura ngam hulukito yangada fe'ana ɓe tan to banni e majjomirawo wiɓe waskuru fi la'allakum tattaqun nam ثم توليتم من بعد ذلك ولولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين ثم توليتم من بعد ذلك ولولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين ثم توليتم من بعد ذلك kanjum e mbi woɓɓe jaɓi ha nder ɓerɗe muɗum amma woɓɓe jaɓi dow suura on to kanjum nde wakkati yangada may saali jawra saki summa tawallaytum nden on lori on totti ɓabɓe moɗon min mbadi zalika bollowa ɗum ɗo walaw latu fadlullahi to nangam moƴƴere Allah aleykum dow moɗon wa rahmatu e hinne moɗon e hinne muɗum la kuntum da on laatake no minal khasirina nder rusɓiɓe ana nder halkaɓe to haɗo hamɓe e nuyi woɓɓe jaɓi nder ɓerɗe woɓɓe bo jaɓi ha suura non to jaɓɓe nder ɓerɗe an ɗo laati salihi en ha nder yimɓe bani israila ɓe seɗɗa amma ɗuɗɗum maɓɓe fuu jaɓayi kañum waɗi ɓe jaɓayi ɗo fuu nde yangada may sotti hosere sotti yiite ñifi ndiyam dilli heɓe lori ɓe lorti ɓe totti fayin ɓawaɓe ɓe sakkini wurugo ɓe tawreta bo ɓe hokkine ɓawa summa tawlatum bar zalika kañum jamirabi walawla fadlullahi to nangam moƴƴere Allah wonde ha nden moɗum to moƴƴere Allah koɓe wi kanjum on laataki annabi Musa ɗo nder maɓɓe ɓe nanta annabi Haruna kanjum woni moƴƴere Allah man koɓe mo wi aa ni'emaji ɗi jawmirawo nemi ɗiɗi ɓe feere feere ɗo kanjum woni moƴƴi Allah nufetede haɗɗo woɓɓe nder moɗi ɓe tafsir bo ɓe wi fadlullahi haɗɗo ni ko nufete kanjum on deftere tawreta nde o hokki ɓe be shari'a muɗum kanjum woni moƴƴere Allah man wala fadla wa rahmatu e hinne muɗum bo kanjum woni annabi Musa be nanta rontuɓe annabi Musa ɓawo ɗon la kuntum da on laatake no minal kasirina nder rusɓiɓe da jomirawo halkino ɓe to kanjum woɓɓe nder modi ɓe ɗo wi'a kala ha yi fadlullahi fuu ha nder qur'anu ɗum ɗo sappa deftere Allah on kala ha yi rahmatu fuu bo ɗum ɗo sappa annabojo on kanjum en tammi en tawan ka suratu Yunus to Allah yardi ha nokkure qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khayrun mimma yajma'una ay moƴƴere Allah kanjum woni deftere alqur'ani hinne Allah bo kanjum woni annabi sallallahu alaihi wasallam woɓɓe nder moddiɓe bo ɗo waccindira ka ɓe mbiya moƴƴere Allah kanjum woni annabojo hinne Allah bo kanjum woni deftere Allah to kañum hamɓe bani israila ɓe wi ɓe nuɗɗini dow doole nden ɓaawo ɗoɗɗon fahin summadi taraki ɗon ɓaawo zamanu rundu feere ɓe ɗon ɓe sakkini ko ɓe nuɗɗini go
jamira wi to nanga moƴƴere Allah nde woni ha maɓɓe deftere tawreta ɗo be hinne Allah annabi Musa mo wondi ɓe ko kuma annabo en ɓawa ɗon la kuntum da on laatake no minal khasina nder dusɓiɓe da jamira halkinoɓe ɓe fuu maɓɓe non ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين ولقد علمتم حقيقة on ɗo andi الذين ɓen اعتدوا ɓeydiɓe minkum nder moɗon on bani israila fi sabti ñande asawe فقلنا لهم من ويبه كونوا لا تقردة on mbaɗi khasiina on goɗɗiɓe daga to hinna yalla ɗo bo ɗum qissa on ga waɗi ɓaawo annabi Musa ka waɗi ha yimɓe annabi Dawuda wuro wi'etengo Aylata yimɓe wuro man hamɓe bani Israila Allah hokki ɓe ñalawmare asawe koɗeke ñande jumɓare Allah hokki ɓe sey ɓe suɓi ñande asawe ngam ɓe ɗo andi tartibi takle wala kad kalakna samawati wal arda fi 6 ayamin wa ma massana min lughub ɓe ɗo andi ɓe wi ñande asawe on jamirawa timmini takle ay ha sifru takwin to ala resipte woni ɓe bolli koɗeke ɗum bolle mu jassima ɓe sahatako ɓe mbiyata jamirawa tagi duniyaru ma ɓe senditi ñalɗe no o tagiri ndu nde o timmini ñandere asawe ñande jeegore kayre on sey jamirawo waali ɗo siwta comri dedey takugo takle ɗo nder ñalɗe jeego ɗo kanjum jamirawo wiyata wala kada kalakna samawati wal ardi fi 6 ayamin wa ma massani min lughub to hamɓe sey ɓe hositede ñande asawe ɗo laata kayre on woni ñande are maɓɓe nde ɓe suɓi dininte jumɓare nde annabi Musa waddani ɓe to sey laati jamirawo hokki ɓe amma al'ada to a ɗaɓɓiti hunde luuti ko Allah hokkima jamirawo bo sannete to jamirawo sey waɗani ɓe kiitaji ñaɗɗi ha ñalawmare man nder man ɓe kuwata ko kuuɗeji ɗuɗɗi ñande man wala ko huwete ko luumo ñamata ñande man ha maɓɓe duroɓe nangugo liɗɗi wala e ko nandi ɓe maɓɓe kala kuuɗe pat huwatake ñande man ɗum ñalawmare ibada tan ɓe jooɗa haɗi yira maɓɓe ɓe gaɗa ka rewugo Allah to sey ɗum waɗi zamanuru sey laati yimɓe wuro Aylata bo ɗum yimɓe on nangoɓe liɗɗi kuugal maɓɓe suu ɓe mbiyata ɓe Hawsare nangugo liɗɗi to sey wafotiri ñalawmaji jeego ɗo pat diga ñande Alat ha warugo ñande jumɓare liɗɗi ngaratako ɓe yaha ɓe waɗa ka wancugo nder mayo daguer ɓe heɓata seɗɗa ñande asawe ñalawmare laati ñandere man ɗum ñandere ibada on sey liɗɗi waɗa ka wangugo woɓɓe wi surɗini liɗɗi man ɗum liɗɗi mawɗi on huutu ñande ma to anani ɓe mbima samaku lingu famaru kanjum on nden bo wurowu ha ndiyam belɗam to anani ɓe mbima huutu lingu mangu kanjum bo wurowu ha ndiyam lammuɗam to kanjum woɓɓe fassiri qissa man do ɗum huutu on to a wi huutu a tawan nder ɗum maayo man ɗum maayo Maliya on to ko maayo marɗa ndiyam lammuɗa on nden liɗɗi huutu bo nanema ɗum liɗɗi mawɗi on kanjum ha qissa annabi Yunus bo ayi fantakamahul huutu lingu moɗi mo to lingu wawo moɗa goɗɗo na lingu pamaru ba to irum maji on warata waɗa ka warugo ñande man kanjum waɗi ɓe mbi ñande asawe sey liɗɗi man ɗi gara ɗi heewa maaje maɓɓe haɗi waɗa ka wurtungo kine maji ni ha dow ndiyam to ñande asawe timmi bo liɗɗi man ɗi pat sey ɗi daya jamirawo waɗani ɓe dow imtihanu to goɗɗo nder maɓɓe ñande asawe nde o laari nden wangini kine muɗum ni so wari o jomi lingu man o jomi kine man o haɓɓi o wari o haɓɓi ha leggal so ñande Alat o wari o tawi ngu ɗon se o nangi ngu sikana se habaru may jendi sikama se ɓe gaɗi ka waɗugo noon hamɓe ɓe fuu maɓɓe kala ko moƴƴo fuu wara waɗa dabare muɗum o e mbi'a wiɓe liɗɗi pamari ɗum samaku bo wi'a ñande asawe man se o wasa weendu se ɓe gasa beeli to ɓe gasi beeli liɗɗi to wari se liɗɗi layleta wara nasta ha beeli go o e mbi'a dambuwol ɓe gatta dambuwol ɓe wara ɓe sakkina ñande asawe se nangana ɓe liɗɗi ñande Alat se ɓe wara ɓe woftani to noni funi ɓe gaɗi ko ɓe kaɗa nde ɓe gaɗi ɗum ɗum jamirawo se moyti ɓe waɗi masku maɓɓe ko unalon kono irata tan kasi en se moyti ɓe wartiri ɓe ɗum baaɗi
salihi en nder maɓɓe ɓe bani israila weeti fajiri ɓe jehi julurde se ɓe laari ɗuɗɗum nder yimɓe fu warayi ha baɓɓol ɓe ngari ha weeti nange fuɗi ɓe ji'ayɓe nden ɓe ngari ɓe pusi ci'e maɓɓe ɓe pusi se ɓe tawi ɓe ngarti ɓe baaɗi ɓe moytama nden woɓɓe mbi aa nde ɓeɗo ɗo waɗa geddal ɓeɗɗo ɗo haɓi ha waasa ɓe ɓe acca ɓeetago ñande aseeɗo ɓe sali se ɓe ñiɓi mahol ɓe sendi hakkule maɓɓe ɓe ngaɗi mahol nde ɓe ngaɗi mahol ɓe sendi hakkude ɓeɗo ɗo ɗotaniɓe Allah ɓe wala huwa ñande asawe ɓe bo nangoɓe liɗɗi ñande asawe nde ɓe ngaɗi nonnoon weeti fajiri ñalawmaare feere se ɓe nani hamma ɓeɗo ɗo jeeɗi shiru wala ko ɗume nde ɓe mbaɗɗi dow mayi se ɓe tawi Allah moytiɓe e pat wartiri ɓe baaɗi to haɗɗo nder moɗi ɓe tafsiru ɓe cenditi geɓe ɗiɗi woɓɓe mbi ɓalli maɓɓe on moyta warti ɗum tagdi baaɗi no woni amma hakkiloji ka ɗo lutti ɗum hakkiloji ɓiɓɓe adama woɓɓe bo mbi aa hakkiloji maɓɓe on moyta wartira hakkilo baaɗi ɓe warti ɓe mbawata wonɗugo se cikali se diw waɗuɗo amma suura kam suura ɓalli ɓiɓɓe adama woɓɓe bo yehi nder moɗi ɓe tafsirul mujahid o wi a asalima ɓerɗe maɓɓe on Allah woyliti wartiri ɗum ɓerɗe baaɗi amma tagdi maɓɓe ka ɗo lutti no tagdi ɓiɓɓe adama to amma ko ɓuri sahugo ni Allah moyti ɓe wartiri ɓe ɓe baaɗi fako nalam kuno qiradatan khasiina on goɗɗi wo daga to hinne Allah to wari ha nder hadiseji annabi sallallahu alaihi wasallam ko filla daga to Abdullah ibn Mas'ud ha sahihu Muslim oɗo wi'a to Allah moyti ummatore ko Allah moyti goɗɗo o salata balɗe tati ɓawo balɗe tati ni o mayneteɗo nden bo wala no o yeeɗira ɓawo moyteki oɗeke woodi hadiseji feere ɗo holla woodi debbo goɗɗo feere ɗon Allah moyti wartiri dow mburu to amma hadisol man ɓe gaddi hujjaji ɓe kano sahay ko ɓuri sahugo ha annabi joni to Allah moyti yimɓe ɓe salata balɗe tati kañum hamɓe bani Israila nde Allah wartiri ɓe baaɗi ɓe salay balɗe tati ɓawo balɗe tati ɓe pat maɓɓe ɓe halki ɓe maayi to jamirawo woɗɗini ɓe bo daga to hinne muɗum to kanjum on ayara ɗo waddi walaqad alimtum alladhina atadaw minkum fi sabti ay onon bani Israila waɗuɓe zamanu be annabi sallallahu alaihi wasallam on ɗo andi issa yimɓe allazina ɓen itadaw ɓeetuɓe minkum nder moɗon ay nder yimɓe moɗon nder mamiraɓe moɗon bani Israila ɓe ɓeeti bo fi sabti ñande asawe jamira wi wa kulna lahum se mi yiɓe kunu qiradatan laate on mbaaɗi jamira wollinɓe dow kalimol kum fayakunu kalimol kum fayakunu jamira wadde ma nder Qur'an le jeeɗiɗi إنما قولنا للشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون في سورة النحل ودمو إنما أمره إذا أراد شيئا أن نقول له كن فيكون في سورة آل عمران دون نديدي to a tokkini ɗi patmaji ɗi jeeɗiɗi ɗiɗo sappa fi Allah ɗon hakkunde keefuwol be nunu ɗo hakkunde keefuwol be nunu to wi hunde nde laatani se nde laata to haɗɗo modi ɓe wi noyi sifa o wi'irta hunde nde laata ɗo nde laata man ɗo to se modi ɓe wi aa ko nufete jomirawo to o yiɗi hunde nde laata irada ma ko jongiki be maare ni ndeɗo laata tan nawoy se to o wolwi ba wollugo kam o ɗum waddama ayarɗo ngam yimɓe faama on woɓɓe se sendidiri ɗum ɓe mbiya a jomirawo ɗo mari halqu oɗo mari amru ko laati halqu a tawan hunde on nde jomirawo tagata ɗum min shay'in nde umma diga sifa ɗo nde warta sifa ɗo hande yaha nde laata sifa ɗo bana fungo a hosan gabbel butali a awa ngel fuɗa ngel waɗa ɗum lili hon nonnon ɗo yaha ɗo mawna ha yaha wurtina wawre ha yaha warta wawre go lowa ɓikkon ha leggal go yora nonnon bo sammere gawri ay shay'an on min shay'in hunde on jomirawo wurtinta nder hunde kanjum wiyete halqu kanjum waɗi adama dow halqu wariri amru bo to o muuyi hunde nde laatani se nde laatata to nde jongiti be irada makko to kanjum waɗi qulnalon kunu qiradatan kasina ɗo to ha adnabi adam ɗi ɗiɗi fuu ɗi hawti tagugo ɓi adama annabi adam ɗi pat ɗi hawti halqu ɗon kanjum on tagey ku lefre amru bo ɗon kanjum on fuufugo wa iza sawaytu wa nafakhtu fihi min ruhi faqulu lahu sajidin
to ha nafku ruhi ɗo totton on amru jomirawo waɗi kanjum o wiyata ala lahu lhalqu wal amru fa tabarakallahu ahsanul khaliqin on ko jomirawo waɗo mari halqu waɗo mari amru to haɗɗo ko sappeteni hanko jomirawo o muuyi halkugo yimɓe wuro aylata o moytaɓe ɓe garta baaɗi sey o moyti ɓe nde o wiɓe kummi se ɓe laati tan ko kuma nde o muuyi ɓe laata banni se ɓe laati baaɗi tan khasiyina ɓe woɗɗi fa ja'alna hana khala وجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. جرادي فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. جرادي فجعلناها سيمي ودي السكاء دو وكما هم بني إسرائيل ورتو بني دو يودي ولاتي نكالا تسكوي on dum ibratan on liman kalfahum artu bebe kanjong wadu be zawnu be mabbe ko kuma liman kalfahum badalna nakal ma bayna aydihim wonduɓe be maɓɓe wadi zamanu be maɓɓe wama khalfum e waroɓe ɓaawo ha wardi hande wa mau'izatan demrawi mi waɗi ɗum bo ɗum wasu on lil muttaqina huloɓe Allah to moyteki ɓe gartire baaɗi ɗo jomirawo waɗi ɗum laata ibra ɗum taskatuye on goɗɗo taskita ɗum sal luutugo umrore Allah foɗanan goɗɗo moyte to en andi ha ummatore annabi sallallahu alaihi wasallam jomirawo nanima annabi sallallahu alaihi wasallam o lenama ummatoje fu muɗum kala annabojo fu ɗene ha ummatore muɗum ko yime muɗum ko wuro muɗum ba en andi amma annabi sallallahu alaihi wasallam o lenama finnasi kafa to nden en andi wodi jomirawo wiyata na tarkabunna tabakan an tabak hanko nde o laati o lenama kala ummatoje fu to haɗɗo kala gedde gaɗaɗe ha ummatoje caaliɗe fu sey to irummaje wangi ha ummatore makko kanjum nder hadise jooɗi hollata walaw dakalu juhura babbi la dakaltumuhu ko da ngaska hutoru on ummatoje caaliɗe nastino nder ummatore makko sey to heɓi woɓɓe feere nastoɓe to kanjum en doyiya ɗum ɗo waɗa gotel amma ɗum waɗino ha zamanuji caaliɗi diga hi zamanu artuɓe tabiina be tabiina yimɓe ɗon ɓe Allah moyti man koɗe ke na ummatore ba amma woɓɓe ɗo waɗa aybe Allah moyta ɓe woɓɓe ɗo waɗa aybe irum aybe ummatoje caaliɗe Allah nangitira ɓe be aybeji man ɗum ɗo waɗa hatta zamanuji meɗen ga ɗo en ɗo andi wodi fijirɗo be qur'anu mo jomirawo moyti wartirimo ɗum dabba o non tan nda sura mako ɗo yiye ngam dalila jomirawo wi ɗum latan ɗum ibra on lima bayna aydihim wonduɓe be maɓɓe hamɓe bani israila wama khalfahum non waroɓe ɓaawo bo waroɓe ɓaawo ɗo diga zamanu annabi dawuda ha warugo hande ɓuri duuɓi 3 ha warugo hande ɗum ibra on nden bo ɗum laata bo mau'izatan lil muttaqina on geddal ɗo ha yottina ɓi adama jomirawo moytamo canja mo wartina mo dabba en andi ɗuɗɗum jomirawo woɓɓe feere ɗo maaya bako ɓe nastina ɓe yanande maɓɓe jomirawo canji tandi maɓɓe ɗo ɗuɗɓe fu nder modiɓɓe meɗen laari irum majum goɗɗo o maaya ɓe ngara ɓeɗo fewna mo bako ɓe timmina fewnugo mo ha ɓe wanna mo kasani si a tawa taggi ma ko wayliti warti ɗum caggal ngonga feere bako o ire to Allah andi ko o yata o tawa kam to ngam ɗume jomirawo waɗi ɗum ngam ɗum laata mau'izatan lil muttaqin ɗum laata ɗum waasu on hawloɓe Allah himɓe anda lallay to Allah yeddama fa jomirawo nangitiran yimɓe diga ha duniyaru sakko lahira yimɓe hulamo nden ɗowtanamo tokka lawol makko nam وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قال أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. وإذ قال موسى وإذ وقت قال موسى النبي موسى أوي لقومه ماكو إن الله جميرا يأمركم بأمر أن تذبحوا أن كرس بقرة نجة قالوا بمبي أتتخذنا أجكترنا من هزوا دو جنشنا قال أعوذ بالله من ملتك أعوذ بالله من ملتك الله أنا أكون نملات من الجاهلين در مجد توبو إسا كفئها بني إسرائيل أزمن النبي موسى أي كإنسان بي زمن النبي داود
feƴƴi amma kaɗo zamanu annabi Musa ka feƴƴi amma jomirawo artiri kiita man issa man ka ɗora ɓaawo ngam wa is katamtum nafsan faddaratum fiha wallahu mukhriju ma kuntum taktumun faqul nadribuhu bibabiha kadhalika yuhyi llahu al-mawta wa yuriikum ayati la'allakum taqilun. hamɓe bani israila ɗo bo issa man ka waɗi wakkatiyel goɗɗo feere ɗon nder maɓɓe o marɗo jawdi bo ɗuundi nden o wala ɓiɓɓe bo sey ɓiɓɓe derɗiiko ɓe haaɓi ndey on goɗo ɗo o maayo ɓe rona mo sey ɓe neptitini mayde maako to nde ɓe neptitini mayde maako ɗoɗɗon goɗɗo nder maɓɓe sey o ɓeeti o wari o mbari mo ko kuma woɓɓe wari mbari mo nde ɓe mbari mo bo nden kamɓe ɓe ɗon gure ɗiɗi on ko pattule ɗiɗi on ko kuma ɓe ɗo degorle ɗiɗi ɓeeɗo ɗo haɗɗo ɓeeɗo ɗo haɗɗo nde ɓe mbari mo sey ɓe koosi mo ɓe ngari ɓe sakkinani ɓeeɗo ɗo bo ɓe mbi aa nder asbaɗu ɗo siɓɗu ɗo suudu laawi on hawti be nanta suudu ruubiilu hanɓe on mbaraɗo nder suudu ruubiilu woni sey ɓe koosi mo ɓe ngari ɓe sakkini ha suudu laawi to sey ɗum jinnani ɓe ɓe mbiya ɓe mbari mo diga hawro ɗo sey ɓe koosi ɓe ngari ɓe sakkini hawro ɗo to nde ɓe sakkini hawro ɗo sey ɗum wari ɗum jooɗi ɗum waɗi zamanu sey hamɓe mbarɗo go sey ɓe tuumi yimɓe ɓeyato ɓe sakkinani gaware ɓe wi ayna ɓeɗo ɗo mbari bappa maɓɓe ngam man ɓe ɗo ɗaɓɓita iyam maako to sey ɗum waɗi fitina ɗum umini fitina hakkunde maɓɓe haa ma ɗum dasi bana kunu ɓe kaɓan hakkunde cuuɗi ɗiɗi ko gure ɗiɗi ko leɗɗi ɗiɗi man ko pattule ɗiɗi man ɓe ɗo dow ɓe kaɓan nden goɗɗo marɗo hakkilo wiyata ɓe kadi annabojo Allah ɗon nder meɗen nden en mbi'en lural ha yotta bannina to haɗɗo sey ɓe ummi ɓe njahi ɓe tawi annabi Musa nde ɓe njahi ɓe tawi annabi Musa sey ɓe geccata mo aynda ko feƴƴi ɓeɗo ɗo ɓe fini ɓe tawi gaware ɓe bo tuumi ɓe wi hamɓe mbari hamɓe wo ɓe mbarayi to ɗoɗɗon annabi Musa wolli be jomirawo nden jomirawo yeccimo nda ko o waɗata jomirawo umri ɓe hirsa nagge to woɓɓe feere wi aa issaji man ɗiɗi ɗi waɗi bana Muhammadu Mutahinu ibn Ashur o wi qissa man hanko ha maako ɗum issaji ɗiɗi on shari'a maɓɓe hamɓe bani Israila nde goɗɗo mbarama irum ɗo fuu e keftayi mbarɗo mo ɓe giɗi heftugo fuu to ɓe kirsa nagge ɓe koosa kusel nagge man ɓe fiira mo ko kuma ɓe ngara ɓe fiya ha yanande makko o umman wolo ɗo shari'a maɓɓe on nden sey o fotiri ɓeyato ɓe mbari jawmu jawdi ɓe ngari ɓe takkani ɓeɗo ɗo ɓe takkani ɓe wari ɓe tawi ɗo on bo shari'a nden annabi Musa jomirawo umri mo o wi'a ɓe hirsa nagge to hanko Mamadou Ɗahiru Rashid o hoosi kiita ɗo o wi ngam to a laari siyaku alaman hollayi bana no hamɓe on ɗaɓɓiti hirsanego nagge aa Allah on umri ɓe na irada ɗa Allah eskala musali kawmi inna allaha ya'murukum ande Allah ɗo umra on an tasbahu baqara on kirsa nagge nden nde o wiɓe banni se ɓe mbi a tattaki suna huswa kadi a janciran aminna a jogiran amin jancina ko a wañan aminna fa a wonan amin haala mere bannina noyno Allah bo umritani min hirsa nagge to ayi kalimol ɗo ma kusan ɗum kalimol geddal on to ha woɓɓe feere kama ɗum kalimol kufru on wala diina meɗen islama on annabi jo wi on ngaɗa banni nden ɓe jaabi ɓe banni to ɗum kufru on kufran mahdum nonnoon inni aɗo e tan andalusi wiiri ka nden hamɓe se ɓe wi kadi o jogiren ɓe jancena annabi Musa se o wi audu billahi o moltoyi Allah no o laata nder majjuɓe mana tanzihan li nafsihi o senni yonki makko noy noon Allah umrata mo o yecca ɓe nden ɓe mbiya fayin o waɗa noy no irum makko wollirta haala ɗo makamu annabako sali ɗo ha annabako wala fewre sakko wañño ngam ɗon nder sharɗi annabako amana dole annabojo o laata o mu'taman ɓe andi mo diga o ɓingel o mu'taman o koolaɗo
ha o yotta annabaku ne hokki annabaku nen dole be anda mo bo o saali o gondudo diga ko o bingel ha o yotta annabaku nen o hokki annabaku nen to o hokkama bo dole o yottina ne kanji di tati on wajibi ha hakke mabbe nulabe to kanjum ay istihza'u do mari maana nder maanaji wanyo ay wanyo bo ko deke wanyo fere do lata gonga on amma do wara do sura fewre kanjum wadi hanko nabi Musa o molti o dayni hore mo ke a'udhu billahi an akuna minal jahilin wala no wadira irum do to hambe ne be labbini ha Allah dum woni dum umrore Allah on to do non be lerti ha mako ambe bani Israila nen be jami mo kadi irum nagge on non قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فريض ولا بكر لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون تنبي فامي أمر من ها الله نوني دوتن hambe bani Israila sebe lori be tawi annabi Musa be mi udulana rabbaka yubayyin lana ma hi udulana faran amin rabbaka jawma yubayyin lana o wangina amin ma hiya ngeyon woni nagge man kala ko annabi Musa se o wi innaha kange do baqaratun dum nagge on la faridun nange dumnunge ba wala bikrun nange famare ba awanun bayna zalika yedon chaka faf'alu huwe ma tumaruna dum ko umra don sebe dabbiti fa do modi be wiata nabi sallallahu alaihi wasallam adon hadisi ji o wi wakkati jabra wi be hirsa nagge do to be nangi nagge konge be hirsino da haaje mabbe se humta amma sebe tefi chaddu to ne Allah wi min hirsa nagge kam irum nagge ngeyono yidi min kirsa dum ngeyono nagge ngo yidi min kirsa do to se anko annabi Musa de berbe demmo e uddulana rabbaka toran amin Allah o jaman amin Allah man o wanginana amin ma hiya ngeyon nagge nge o wi min kirsa do kala anko annabi Musa se o wi innahu yaqulu kala o wi jomira o wi innahu yaqulu innaha kange do baqaratun dum nagge on la faridun nange dumnunge ba manana nge naye nge acciri mu goba ayimbe na i wodi duubi di nagge watta nge nge lata nge dumnunge lata nge fotayiri mu go mi andana be jonata irum nagge man to ka sey yimbe na i andata dum daga ni dumnunge tan wiete hatto nen la faridun wala bikru na bo nge pamare ba nge on pamare kanjon nge woda nge medayri muki amma hander modi be o e fere do wi'a nder modi be tafsiru bana ibnu adiyat al-andalusi o waddi qawlu je mujahidu o wi bikru do ay nagge nge medi rimugo ne woore kanyo wonte en biata haabe enen amma ko sahi a jumhuru modi be tafsiru bikru kani nge meday rimugo kanjum jabra se o tindinirige o wi awanun bayna zalika nge don chaka mana rimiti nge accay nge rimay haali mugo ma ge fanti nge acciri mugo nge latay bo nge meday rimugo nge don chaka ay nasafu kenan ko fa'alu ma tumaruna huwe ko umra do to wakkati el mando wondo be ngay be laari nagge waange tindinore do ay ara nagge jabra umre be irsa nagge tan nabbe dabbiti jabra wangina be wakkati jabra umre be irsa nagge to be hosi nagge ngabe hirsi fu nge wada nambe haaje mabbe amma sebe jami Allah wangina be no nge wayi nembe be tindiri nda nagge ngebe mari haaje nda jabra tindiri nda non nagge man wayi to ha nagge man no nge wayi do wondo be laari nagge waange latinge faridu man la bikrun awanun bayna zalika on be hebi ko irum nge nernai marnge tindinore do fu to be kosi be kirsino se wadana be to amma hambe bani Israila en bi dabi'a mabbe dabi'a ta annutu ngam jaggare de jomira wadi hamabe kanju wadi be lor be dabbiti wangitane ko qalu noy قال ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها
قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قالوا هم بني إسرائيل بني ادع لنا ربك ترى أمين جوما يبين لنا ويننا أمين ما لونها كون نندماجي قال أنكو النبي موسى ويبي قال إنه يقول أنكو جميرا ودويا إنها هنجدو بقرة نجي صفراء أولي فاقع فانت أولي لونها تسر الناظرين نندماجي دو سينا دارو جوهاتو elori be dabbiti bawo jamira yecci be ndano nagge man wa'i elori be yidi be anda no kala maage bo wa'i non nonde maage wa'i se be biata Allah be biata annabi Musa jamana be Allah yecca be non nonde nagge do wa'i annabi Musa se o wiata be to kanga do fa nagge dum nagge ole on inna baqaratun safra'u ole bo fanta ole mana kala nonde fu do mari sifa mudum ha arabiya bana ahmaru sebe biya ma qani'un to timmidi kanjon bodejum coy nden abyama bo sebe biya ma nasi'un danejum botal nden aswada bo sebe biya ma fahimun balejum kurum non akhdara bo sebe viyama nadirun mana keccurlajum fanta keccurlajum ju nden asfara bo sebe biya qani'un mana nde nonde nde ole fanta ole mi andano be biyata wobbe do biya wulak amma wulak to alari atawan dum hausa na fulfulde ba mana nge ole wulak to mi andano be tindini to dum be fulfulde fantugo hananta ole mana ge timmidi halatugo ge ole ni to tindinore man wa'i to haddo sebe biata ange nagge man haddo modi be sewiyata e lallahi en andi nagge ole don nen bo ko jotta fu nder naifu to nagge ge ole nga buri wodugo nden bo atawan ne buran wodango gite ba jamira bi lawnu hata surun nazirina to haddo modi be tafsiru be ferse be jahi be mi kay nagge do na irum nagge meden ga duniyaaru ba dum nagge on ge Allah tagani dum musamman ngam qadiya do ngam be wi nagge man no ge wa'i do be tindini ga sifru taqiya sifru rabi nayabre atawan be mi bandu maage hange nge olen amma hakala les gasol fu do wurtina bana jeyli nange bato nange do fuda nayi be yi'an losi nani be yata to nagge man nge lati nge ole hange do wurtina idum losi man to ayinge kanjodi jamiro wi lawnu hata surun nazirina to alari ni aseyan ko de ken andi jomu nagge to lari nagge mako nge senan mo to amma nge do to ni goddo lari nge dole mako o lara nge bonge nam jamirato tagi hunde o timmitini tagdi mako o timmitini tagdi hunde o timmitini wodugo de to dole de wodane an mo o tagini ngam mare kanjum o wi walaqad ja'alna fis samaa'i burujan wa zayyanaha lin nazirin o tagi ha asamanji do o wadi burjuji den bo o fawni di halarobe kanjum wadi to a tijji asama laari dole fottane sakkuma to jemmare wende laari de do laabi tan ko de do rufiti to a laari deni ko sunu amari wakkati en mando a laara dum seyni ma ananan sew haberne badam ngam dalila badi usun illahi do kanjo wi nagge do ngelati nge ole ndem bo nge do fanti ha ole man lataki magi nge ole do ndem nge do seyna bo laarube fu to a laari ngeni ananan bellu to nen hambe bani israila tindinore ɗiɗamre ɗo se wari wembini ɓe dininta tindinore aram ɗere se belon ɓe ɗaɓɓiti wangitinego قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة شابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون قالوا سببي ادع لنا ربك ترن من جوما يبين لنا وانجنا من ما هي نجيون نجدو كنجيون كنجي إن البقرة نجدو نجي تشابه علينا نجمنا يمين وإنا منهم إن شاء الله تجمع موي لمن المهتدين من كندي تطو توي ugo kanimol insha Allah do kanji hisnibe to be mbiyeno insha Allah be heftatano nagge man arabara dan jiddu man jodi amma be waddi kalimol insha Allah kanyum kalimol insha Allah ngol do nafa ko ndey ngol do nafa goddo ko ndey kala ko wiyata fu insha Allah ngam a jongiti hunde man be mashiya jabara wala ko wadata se ko Allah arti muyi dum wadoju ben andi ko hambe annabon jabira do anabe itabu to be famdini ladabu annabi Sulaimana nayi o yino nako o wadata nder jemmare hore no wi insha Allah asinunu barki afi mo wi insha Allah so wi kay mi wadan fa o wi insha Allah to e o wadi man kam amma dum ko kay mo natija jo tammi ngam o wi insha Allah do annabi Musa wi insha Allah man amma nde o waɗay hoore maako nder jamaare o famɗini ladabu seɗɗa haaje maako humtay haqqissa maako be kadru to kañum kalimol inchallahu ɗum kalimol on ngol goɗɗo tongirta hoore muɗum o hisa yanugo ha dow haɗaru ko ɗume kala ko ɗume fof a waɗat en andi waɗi qissaji waɗi ka waɗi jahis waddi ka deftere makko hayawanu goɗɗo feere yehi o soodan wamde nde o yahan soodugo wamde oɗo jogi ceede ha jiiba maako nden oɗo dilla lumo Basra bo o yaha sooda se oɗo ƴamata mo noy to a yahata o wi miɗo yaha sooda wamde o wi inchallahu to a nasti lumo ɗo a sooda no wi a tawi o inchallahu nda ceede ha jiiba am nda wamde ha lumo miɗo nasta lumo nde a wiya mi wiya inchallahu wona hala inchallahu mi soodan oɗo wimo an ka wi'u inchallahu o wi mi soodan fa ndami nda lumo ɗo to banni o wari o nasti lumo o daayi seeɗan sanejo seeki jiiba mako hoosi ceede man nde seeki jiiba mako hoosi ceede o wari o waɗi coggu wamde o timmini o tawi o meemi jiiba o tawi wala ceede wujjama se o wurti se o fotti be goɗɗo ko wi to wamde ko o wi inchallah ɓe wujji ceede man inchallah wonɓe soodaki inchallah mi metata ko mi wollo mi wiya inchallah se warti diga ñande man ko goɗɗo no wimo fu hanko inchallahu tan o wiyata to kañum goɗɗo tongira hoore muɗum ɓeɗo hamɓe bani israila ɓe ɗaɓɓiti ɓe hirsa nagge ɓe ɗaɓɓiti tindinore jamirawo wi to ɓe mbi'ayno inchallahu ɗo da wallahi ɓe heftatano nagge man kañum ɓe mbi innal bakara nagge nge fata cabange jimnani aɗen aɗe amin mana nagge ɗo nge sargi amin amma in to Allah muuyi mino bo seto min keftinge seto min kanditake min keftinge min kirsine naam قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحوث مسلمة لا شية فيها قالوا لا نجيت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها قالوا لا نجيت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون تنن جميرا سيواني قال سيوانك النبي موسى قال جميرا إنه هنك جميرا يقول إنها كنجدو بقرة ɗum nagge la zalulun nange eltange ba to siru larda nge ɗo irta leddi mana nge ɗo remoye la shiyata fiha to siru larda wala tasqil harsa nge yarnata ko bo gese la shiyata fiha wala nonde goɗɗe feere bo ha ɓandu maɓɓe qalu seɓe mbi al'ana jotta jiita a wardi bil haqqi ɓe gonga fa zabahuha seɓe kirsinge o makkadu yafalun ene sayno maɓe gaɗano ɗum haɗɗo seɓe lori ɓe ɗaɓɓiti semara se wanditi ɓe wi inchallahu se jamara sappi ɓe nagge mu ayyinange wiyata inna kange ɗo bakaratun ɗum nagge la zalulu nange eltange ba to sirul harda ɓe ɗo remira be mage manana nagge nge ɓe hersata ɓe waɗana garma ɓe tufata kine ɓe ɗo irtira leddi be mage nge remoye ba na bo nagge nge ɓe elti ɓe ɗo yarna gese be mage ba mana nagge mutawakkish on nge eltanga nge jarlunge ba en mbiyata enen nden bo kange ɗo laciyata fiya nge wala nonde feere jillani nge fuu mage nge safra utan
shiya ɗum nondeji feere on ko ɓalejum wara jillana danejum ko danejum wara jillana olum nonde wonde feere ni wara jillana nonde kañum wara wi wala nonde feere jillani nge hangena gem to haɗɗo kalulana jitaɓe leɗɗe wi jotta wadde ɓe gowa to haɗɗo modi ɓe moni to no ɗum woniri ha qissaji ɓe mbi nagge man je ɓinguel goɗɗo je goɗɗo feere on jeeyaɗo Allah o wari mayugo wala ko o mari bo se nagge famare so ardini nagge man worde be mage ha layde so o wi Allah mi halfitanima nagge ɗo sigan nge ɓinguel am nden nagge man sey nge nasti layde man ngeɗo dura sey nge laati nge jarluge ɓi adama fotay ɓatta nge adama fotay ɓatta nge to goɗɗo ɓanti ladde nagge man ni to shikenan ngeɗo hawa ɗum ngeɗo doggida be muɗum laati goɗɗo waɗa ko ɓen andi babal man sey nde ɓinguel ɗo ngel mawni nde ngel mawni ngel yetti haaje sey dadamagel ƴoni ngel yiyata ngel to yahu ha layde kaza baba ma halfitaninoma nagge ha Allah to sey ngel ummi nde ngel ɗo dilla yimɓe pat ɗo wiyata nastu layde ɗo ngel faalay ngel ɗo yotta ha layde man nagge man sey ummi wari tawimo oɗon moyta ngel o nangi luwe magel o dillidi ɓe magel to haɗɗo qissaji ɗuɗɗi waɗi goɗɗi sahan goɗɗi sahatako aa o hoosi nge o yahi luumo malaikaji wari ta'i nge waɗi nini qissaji ɗon ɗuɗɗi goɗɗi sahan goɗɗi sahatako ngam man en suklatako ɓe wollugo ɗi to ɗon on hanko wakkatiyel o hoosi nagge mako oɗo dilla oɗo hota saare bani israila bo ɓe yi nagge man ɓe mbi to al'ana jiita bil haqqi lallay nagge nge annabi Musa tindini en jawirawo yigo ndange ɗo to ɗon nden ɓe ngari ɓe ngaɗan coggu mage hakkude ɓe ɓinguel dinaruje tati ɓe ngaɗi muhawaraji ɗon ma goɗɗum sahan goɗɗum sahatako amma ko ɓuri sahugo ha nder maji ni nagge man nge sorirama dinaruje ko dirhammeje je fotata ɓe tedduɗum mage kilo mage wasnu mage nde ɓe bani Israila jaɓi nge ɓe wari ɓe sigi nge ha dow kilo ɓe yi tedduɗum mage nden ɓe kirsi nge nde ɓe kirsi nge ɓe hoosi laran mage ɓe waddi kangeri ko kuma dirhammeje ɗe shardi ɓe wari ɓe rufi ha dow mage sey nde foti ɓe wasdu man kanjum woni coggu man to haɗɗo hikayaji ɗon ɗuɗɗi banni goɗɗi sahan goɗɗi sahatako amma ibra en kosata ha majum dedey ɗume on hikima hirsugo kanjum on enen suklanta to kanjum hamɓe bani israila ɓe ɗaɓɓiti tindinore jomirawo holliɓe nagge man kanjum woɓɓe nder modi ɓe wi na ɗum nagge uroba ɗum bana on ndufete mari irum tindinoje ɗo ngam sifaje tawaftusumaje laataki nge jarlugi ɗo en ɗo andi bana mematako ɓattatako haɗɗo yimo wiyata tinde bana ma se aloru ko to aykin jarlugo maga to kanjum waɗi ndege jarluge kanjum nder modiɓe se ɓe tindini ha ɗum bana on na nagge en andi ba to amma enen en hosan zahiru lafzu ɗum bakaratu to yiɗi bakaratul wahshi to yiɗi ɗo bakaratul alif ɗo ka pat fotan to yiɗi ɗum nagge wuro to yiɗi ɗum nagge ladde fuu fotan enen ni jomirawo wi en ɗum nagge amma nagge man nge ɗo mari nudra nge ɗo mari infiradu na irum nagge ko nge heɓa na irum nagge nge en andi ba ngam tindinore maji en laran nayi oli ɗon amma en tawata ko jeyli mage ɗo yayna en tawata ko kanjum en wiyata ɗum nagge on mu ayyan ngam jawmirawo woodi ko muuyi be mage woodi ko sigini deɗo jawmige halfitini nge Allah jawmirawo bo se sigini goɗɗo man haɗɗo nder woɓɓe modi ɓe reha man dha alladhi yuqridu llaha qardan hasana wa yudailahu adaman kathira wallahu yadlubu wa yafsid wa ilayhi turjauna ɗo woɓɓe feere ɗo hoosa issa nagge ɗo fassira ay hanko o signi Allah ndo signi Allah nan ɗum nagge woote wakkati en ɓinguel mako mawni jomirawo hokkitan ɓinguel siga ay se waɗi ɗum jawdi ɗunɗi ngam woɓɓe nder modiɓe tafsiru ɓe mbi tedduɗum nagge man 10 zahab kanjeri kilo nagge man andi bo nagge no nge famɗiri pat nagge ma nge banni nge yahan kilo 300 yago kilo 500 pamarum man en andi nayi feere ɗo yetta kilo ujunere en ɗo andi woodi nayi yettata kilo ujune be 500 fu tedduɗum nagge woote mana tonne be reeta
to en laari tedduɗum kangeri ko kilométre ko kilo temere joyi jawdi man nde daɗi hakkilo to haɓi hande en gollon ngam kilo kangeri gotel jotta en ɗo andi ɗo sora kombi en ɗo andi gramme gotel jotta ɗo sora dubu temerre be gramme gotel to gramme ujunere bo kanjum woni kilo gramme ujunere kanjum woni kilo to kilo gotel ayi ɗo sora ko watta bana ɗume million temerre kilo kangeri gotel to ha kilo temerre tati ko kilo temerre joyi ayi ceede man ɗe daɗi hakkilo kanjum woɓɓe nder modi ɓe ɗo wiya kala nde a singini jomirawo fuu jomirawo hokkete no ɓuri no a singinetimo to ɓe ɗo sonna yimɓe ha waɗugo sadaka e ko nandi ɓe majum to kanjum oɗo ɗo o singni jomirawo nagge mako o singnani ɓinguel mako ha Allah jomirawo bo waɗi istida umage wakkatiyel ngel wari o jomirawo waɗi hokkutugo sey hokkiti ɓinguel may jawdi nde he'ata ɓe jiilan bade jiilum walderu ɓawo walderu do banni kamɓe bani Israila jango to Allah yardi en timmitinan issa men en ɗo mari ƴamol ngol en jaɓata to en jaɓa ƴamol man nden jango to Allah yardi en timmina Assalamu alaikum woribo e ƴammoɗo ƴama haala kefergal o wi ɓe ɗo tokka mo suumay on to oɗo nder yoɓugo kafara man nden o lori fahin be dagal ngam be haɓɓere o lori fahin o yari suumay fahin je o yoɓanno may to jawabu mako kefergal mako wonni ngam sharɗi kefergal je kafara be kefergal je ziharu be kefergal je wargo ɗi pat maji shaharayni mutatabi'eni lebbi ɗiɗi tokkidiri to tokkidiri go ɗon nder sharɗi kefergal kodeke modiɓɓe feere ɗo hoytitina to nyawu waɗi nyawu goɗɗo sigal suumaye maako je yoɓugo kefergal to o yamɓiti o jokkat amma ɗon ma nder woɓɓe feere modiɓe wi to ni o ta'i nder lebbi ɗiɗi ɗo dole ma ko fuɗɗita to haɗɗo kiita mako hanko kefergal man ko da o suumino ñalɗe 50 lutti ñalɗe ɗiɗi ko to o waɗi dagal ngan o yari to o ruusi ko o waɗino man pat so o loro o fuɗɗita kesum dole mako o suuma sharayni mutatabi'eni kanjum on ni kefergal je yarugo suumaye je kafara nonnon je kefergal ziharu je en bolli haala muɗum balaɗe saliɗe nonnon kefergal kuje ɗo mbarki yonki pat muɗum shaharayni mutatabi'eni banni jawabu mako سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره والمقدار العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله alhamdulillah en waɗi hoɓɓe feere feere en ɗo wondi alhamdulillahi allah warjoro be kayru dow darnde kocconoɗomin tafsiri ɗuhun sobirawo kugal an al'amin giɗaɗo jada min ibrahim romodake kawtuɗo taskaran firowo alqur'anawal seningal igaɗo kode radio international abuja lamorgo leydi nigeria mbiyami en allah laamiɗo hawta en e hayruji e barjaji tawaɗi ha del lewru ndu'u senindu ndu ramadana lewru moƴƴe lewru yafuye on mbaway heɗitaki tafsiriji amen ha dow channel telegram amen www.t.me/kode radio ko ɗaɓɓonmi ha radio garden nonnon kala ñalande fuu emin ɗon ɓilana on tafsiriji modiɓɓe feere feere ha dow channel youtube inanta hello amen go facebook kode radio e tawoɗon jango ti tan wakkatire nde ngam ma heɗitaki pawli yeeso firo deftere alqur'ana seninde hawtande e modibbo Umar Hamma Adama diwal Adamawa nonnon yawtake seɗɗa jamdi 9 on heɗitoto firo modibbo Usman Baferi inde an Ibrahim Romodake mbiyaymi on